محمد سراج مبارك مستروي إلي دم قلمم جالي إنو كريد مم يدي الله نيوك أحمدا يو حالما كو الله تنوني الله ربنا جولي نبينا يا يرلو شيخنا على جهل الله ربنا جولي نبينا يا يرلو شيخنا على جهل من عندنا جاتما يوتاد كل ما دوي باني عليجا Allah jali jami andani jatima eutada kollema dawe bani alija Allah rabbana julai nabiyuna ya rasulana alija Allah rabbana julai nabiyana ya yarla shaykhana alija Allah Rabbana julai nabiyuna yoyarlo shaykhana ala jihalija Ojara ino darragar no men jiltami jani kolon mi jolli men namen mando alija Allah Rabbana julai nabiyuna yoyarlo shaykhana ala jihalija Kojoma ko bindi edefte ko yamirare wobe ko golle di alija Allah rabbana julai nabiyuna ya rasulana ala alija ojoma menali ko bindi edefte ko yamirare wobe ko golle di alija Allah rabbana Ojoma bellali ko bindi edefte ko yamirara wabe ko golle ni alija Allah rabbana julai nabiyuna yoyar rasulana ala alija ojul golle kasku golle kor golle mota golle ekit golle asakal ayya jo alija Allah min e calmini julɓe ɓe ceerno wi omo salmina julɓe ɓe ɗo kam joni eɗen gandi tarih ɗum ɗo o wi ɗo kam joni eɗen gandi tariha ɗo ko duɗal ngal wonɗon ɗo ko duɗal ngal wonɗo eɗen gandi kamɓe seeremɓe golloɓe l'islam ɓe o wi eɗen gandi kamɓe seeremɓe golloɓe l'islam ɓe kala ɗo ɓe jotti kala ɗo ɓe jotti ko duɗal qur'ana ɓe jiddoto wadde ko duɗal qur'ana ɓe jidoto wadde nde ɓe puɗɗa wadde hoɗonde maɓɓe nde ɓe puɗɗa wadde hoɗande maɓɓe jama waɗe jama waɗe kadi woyndu ase kadi woyndu ase galleji seeremɓe ɗi galleji seeremɓe ɗi ɗo ha galle cheikhna ahmad tidiane ɗo ha galle ceerno men cheikhna ahmad tidiane kala mo garɗa a tawat ɗon woyndu a tawat ɗon woyndu hikka kadi allah wattani en ɗum o wi hikka kadi allah wattani en ɗum ma en jotto ɗon ma en jotto ɗon ɗon ɗo ko duɗal ngal wonɗo ɗo o noon ko duɗal ngal wonɗo fono enen kaala tariha maggal o wi ɗiɗo duuɓi saha fof oɓe eɗen kalne tariha maggal eɓe kalna en ɗum ɗo woni ɗo duuɓi tati embo janngina ɗo kanko seydi haaji ali radiallahu taala anhu o woni ɗo duuɓi tati omo janngina ɗo eɗen nganndi hannde dental ngal woni fof ɗo fuɗɗi eɗen nganndi hannde no dental ngal waɗini fof ko ɗo ngal fuɗɗi
o waɗi ɗo caali makko o waɗi ɗo caali makko kiin caali kiin caali ɗum yehi haa madina alhaji ko kiin yahi haa madina elaaji yahoyi haa madina ko kiin yahoyi haa madina ɗo ñaawooje no mbaɗee kiin caali ɗo ñaawooje ina mbaɗee tafsir alqur'ana waɗee tafsir alqur'ana ila waɗee o yalta ɗon kadi o yiindira ɗon e yimɓe o yalta ɗon kadi o yiindira e yimɓe ɓee ɗum fof ko ɗo waɗi o ɗo nokku ɗum ɗon fof ko ɗo waɗi e oɗo nokku jonne keɓɗen yettaade fof jooni noon ɗo keɓɗen yettaade fof jottoɗen so Allah jaɓi jettoɗen so Allah jaɓi ɗo ko duɗal ngal wonɗo o wi no en nganndu enen fof ɗo ko duɗal Seydi El Hadji Ali Thiam radiallahu taala anhu kangal wonɗo mawɓe idiiɓe e dental heeɓe mawɓe idiiɓe e dental heeɓe wayno ceerno Ibrahima Diallo en wayno ceerno men mo nanten ceerno Ibrahima Diallo en ceerno Alpha Bayla e ceerno Alpha Bayla eɓe keewi eɓe keewi kamɓe fof ko ɗo ɓe njangi kamɓe fof ko ɗo ɓe njangi Ibrahima ceerno Ibrahima Foroya en ceerno Ibrahima Foroya en kamɓe fof takkondirnoɓe e Seydi El Hadji Ali ɓe kamɓe fof ɓe nanten e tarih takkondirnoɓe Seydi El Hadji Ali ɓe ko ɗo ɓe njangi ko ɗo ɓe njangi cuuɗi laamɗe e kadi e cuuɗi laamu ɗi laamu mbaalo kunda kamɓe fof alaa mo ɓiɗɗo muɗum toɓɓanaaka ɗo alaa mo ɓiɗɗo muɗum toɓɓanaaka ɗo taw ko Seydi El Hadji Ali dalni ɗum taw ko Seydi El Hadji Ali dalni ɗum ƴefti kuɗol mum windi alluwal mum woni taw ko Seydi El Hadji Ali ƴefti kuɗol muɗum windi alluwal on tigi ɓe maanaaɓe noon ɓe maanaaɓe noon ɓe Umar Cukayel ɓe ko ɓe ngonnoo ɗo ɓe njeynoo ɗo ko ɓeen ngonnoo ɗo ko ɓeen jeynoo ɗo ɓe o adii jotondirde ko ɓeen o adii jotondirde ɓe ɗum waɗi ko ɓeen ɓuri heewde jannguɓe ɗo ko ɗum waɗi ko ɓeen ɓuri heewde jannguɓe ɗo ɗo ɗatte Seydi El Hadji Ali nan ɗo o wii ɗo ɗatte Seydi El Hadji Ali nan ɗo kono laamɓe ɓe kadi kono laamɓe ɓe kadi eyi Alaji Moussa wii ɗo ɗo dariɗen ɗo wonɗo ko ɗo wonɗo ɗo woni meldere o wii enen fof almuɓe weeɗo en nganndu wonde ceerno yamiri ɗi fota waɗede fondation hay so tawii kono duɗal ngal waɗiraa ɗo ni waasa majjude ko melde ceerno men Seydi El Hadji Ali radiallahu taala anhu kañum wonɗo ko ɗum ceerno wii noon mo yettini en mo yettina dental ngal fof ɗo Ibrahima ko am noon men kelawa ceerno Ibrahima Bentin onon eɓe o foya ɓe to ceerno Alpha Oumar ceerno Alpha Oumar minen onon men tan mi melde ɓe ceerno wii o melde nde wonaa musidɓe faƴamanaaɓe nan woni musidɓe faƴamanaaɓe ɓe eɓe ɗo jabula yo ceerno Ibrahima Bente ceerno Alpha Oumar fof ne waɗi fondation eyi haa darto ɗum ɗo e yaɓirore ceerno o halfini ɗum ɗo jarga paƴama o jabula kañum e kanko Alaji Moussa e ceerno Ibrahima Benteng e ceerno Alpha Oumar wondi yoɓe toppito ɗo no melde nde ɗo ɓuru muɗum o yalta waɗe fondation wona jibinal de yo lamɗo tawtude lamɗo e yamirore makko min kala no e moɗum
joni alhamdulillahi rabbil alamin ceerno wi alhamdulillahi rabbil alamin ko ɗo woni suudu ndu ko ɗo woni suudu en kewani haalde o wi en kewani haalde kono ɓe tumbaɓe kono ɓe tumbaɓe ko ɓe en mahi ɗo suudu Seydil Hadji Ali o wi en gandu ko ɓen mahi ɗo suudu Seydil Hadji Ali ɓen fof jiidima hande mo ɗo ko ɓen fof jiɗima hande mo ɗo ɗum waɗi hitande fof ɓe namdoma ɗo hono woni ko ɗum waɗi hitande fof omo namno ɗo alaji Moussa hono kadi woni ɓe ganda de enan ɓe ganda de kamɓe tumbanaɓe ɓe dula o ɗi Moussa teddungal maɓɓe kamɓe jimmi o hande mbaɗen Seydil Hadji Ali ko kamɓe jiɗi ɗo ɓe mbaɗen ɗo Seydil Hadji Ali kamɓe mano waɗan suudu ɗo noon ɗo noon Seydil Hadji Ali ko ɗo wonno Seydil Hadji Ali ko ɗo wonno barke ɗo en mbawa andude no foti en mbawa andude no foti eɗen gandi laazim maɓɓe eɗen gandi laazim maɓɓe goto ene wawi hiɓɓitade tagore nde fof ina wawi heɓɓitade tagore nde fof haalani ɗe ƴewnatama siis walla a hootat lazim maɓɓe goto hono kono kamɓe Seydil Hadji Ali en lazim maɓɓe goto moɓe mbaɗata e nokku nden moƴƴere Allah koko nafata aduna o fof aduna Allah o fof saka noon dewe Allah goɗɗe en ganda hoɗe dewe Allah o waɗatnoɗo o wi en ganda hoɗe dewe Allah o waɗannoɗo e tende o immoto Njaay Kunda e tende kanko ceerno Seydil Hadji Ali nde o immoto Njaay Kunda emo lomti lomtugal timmugal to Allah omo lomti lomtugal timmugal to Allah ko khalifa Cheikhana Ahmad Tidiane timmuɗo ko o khalifa Cheikhana Ahmad Tidiane radiyallahu ta'ala anhu timmuɗo ko lomtiɗo nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam lomtal timmugal ko o lomtiɗo nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam lomtal timmugal on noon ɗo wonno on noon ɗo wonno e ɗo idi wonde e ɗo kadi ko ɗo idi wonde e himmirdemo golle l'islam en ganda dewe Allah o waɗanno ɗe o waɗannoɗo ɗum so en ganduno ɗum ko joni ɓoro hande pewnen ha tan ko joni ɓorotoɗen pewnen ha tan hakke moƴƴere Allah ko won ɗo ko ko no wayi hewde ɗum ciftoren ɗum o wi ɗum ciftoren ɗum yo Allah rokku en barke suudu yo Allah rokku en barke makko ko waɗi ɗo ko tagore nde fof nafi hande to jaaɗa fof e aduna heɗa yaha jiya wuro jumaji ɗin fof barke wirduji ɗi o waɗatno ɗo ɗi Madina joni fodde capannayyi jama mbiyen ɗum barke mum fof ko ɗo inni kala ɗo jeeyiɗa ngal dental wuro Sinthia jamaji mbaɗa yimɓe jaggi lawol yimɓe dañi ngalu fof ko barke ngal ɗo dewal Allah ndeke ɗo ko nokku barkinorteɗo yo Allah wallu joni hen ɗo woni ɗo ayyo ceerno Moussa bisimilla o mbaɗen ɗo kadi du'a kam en ta fatiha e salatul fatiha subhana rabbika rabbil izzati yaaɓe ɗin Madina lelodi he Ali jam Allahu rabbana الله ربنا جولي نبينا يا يرلو شيخنا على جهل لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله
keɗodira jaafoɗen keɗoniɗen woynu ndu en guɗiɗi woynu ndu en gudifi ɗum en duwanima baɗanɗo en gonɗo sababu en duwanima baɗanɗo en gonɗo sababu o julɓe fof noon keƴaten so Allah jaɓi julɓe fof noon keƴat hen so Allah jaɓi kala bannoɗo anniya kala bannoɗo ɗo anniya Allah newnanaɗi ɗum no waɗiri Allah newnanani ɗum no waɗiri anniya mum moƴƴo o anniya mum moƴƴo o ma Allah yoɓɗum so Allah jaɓi ma Allah yoɓɗum so Allah jaɓi anniya moƴƴo kono moƴƴi tan anniya moƴƴo kono moƴƴi tan ko anniyi waddeni ko anniyi waddeni heɓani wadde heɓani wadde Allah teddiniri ceerno Saydou Diawo wadde Allah teddiniri ceerno Saydou Diawo wadde ko Allah tan suuɓi itti waɗi juuɗe makko ko Allah tan suuɓi itti waɗi e juuɗe makko heddiɓe ɓene ganden fuɗɗaka tawde ganden koyi fuɗɗaka raw ɗo ko e hurum galle heejeya ko e hurum galle heejeya galle o ko kurleteɗo ko kurleteɗo ko baɗanteɗo muura o hurle jogui gueɗe kewɗe ɗe gandiɗen ɗo no jogui gueɗe kewɗe ɗe o anniyani en ɗo kanko ceerno kala mo Allah yeɗoyi waɗi hen kala mo Allah yeɗoyi waɗi hen fa marhaban kono eɗen gandi so Allah jaɓi o wi kono eɗen gandi so Allah jaɓi ɓe Allah yiɗi ɓe Allah yaɗi ɓe ɓen no gara kadi koɓe jettima ɓon ɓen ina gara ɓom kadi koɓe jettima السابقون نون أولئك المقربون كروي والسابقون السابقون أولئك المقربون مثل ذلك كده فليتنافس المتنافسون ويكد لمثل ذلك فليتنافس المتنافسون إديب به بين وني بالذي أولئك المقربون كبين الذي أولئك المقربون بين وني باتنابه كدي أوي لمثل ذلك بمعنى هنا قال دو جدال فودو ديروبه yo polo ndir ko wayni wadde moƴƴere ɗum noon ko aduna o fof rendi yo Allah newnu yo Allah wallu joni mbaɗen du'a fatiha e salatul fatiha سبحان ربك رب العزة عما يصفون الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين ma Ibrahim nyifana do jayli fof yo nyifanen di fitinaji sabu barke Ali Cham Allahu rabbana الله واحد قهار قادر حي ولا يمور كون ونتاكلو آل جام الله ربنا جلين بينا الله واحد قهار قادر حي ولا يمور تدو آل جام الله ربنا الموبي
almuɓe kalanama ɓe jaha juuragol madina waliyaɓe ɗin madina lelodi he Ali Thiam almuɓe kalanama ɓe jaha juuragol madina waliyaɓe ɗin madina lelodi he Ali Thiam gadirun hayyun wala yamur ko on woni takɗo Ali Thiam Allahu rabbana jurayna bina Allahu wahidun qahharu gadirun hayyun wala yamur takɗo Ali Thiam Allahu rabbana almuɓe kalanama ɓe jaha juuragol madina waliyaɓe ɗin madina lelodi he Ali Thiam almuɓe kalanama ɓe jaha juuragol madina waliyaɓe ɗin madina lelodi he Ali Thiam gadirun hayyun wala yamur ko on woni takɗo Ali Thiam Allahu rabbana jurayna bina Allahu wahidun qahharu gadirun hayyun wala yamur takɗo Ali Thiam Allahu rabbana almuɓe kalanama ɓe jaha juuragol madina waliyaɓe jaafoɗen ceerno wi yo en tinno ndeeƴen enen en gandiraka ni enen koyi en gandiraka ni ceerno men ina yeeso men eɗen donki haaldude e makko taw eɗen jogii ndeɗo dillere haa donken faamodirde e nder yeeso makko ɗum wona jikkuuji men o wi ciftoren garten eno gowɗen ni ceerno wi alhamdulillahi rabbil alamin yamirore ceerno ceerno men ceerno Mouhamadou Ali o wi alhamdulillahi rabbil alamin e yamirore ceerno men ceerno men ina weltanira julɓe ɓe ko garanɗen ɗo hannde ko garanɗen ɗo hannde ko dendagal moƴƴuɓe Allah dendagal moƴƴuɓe Allah fuɗɗodinoɓe Seydil Hadji Ali fuɗɗodinoɓe Seydil Hadji Ali fuɗɗorino ɓe Seydil Hadji Ali fuɗɗorino e ɓen ɗo ko wayno Samba Julɗo en Famora Gano en Mouradi Mawɗo en ɓurɓe heewde inan ɗo ko du'a ɗo fof ina hayɗi yiko ina ɗo leli oɗo noon goto e wondiɓe makko kanko ceerno men Seydil Hadji Ali oɗo ko mama meɗen woni nen Aissata Diaw ko kanko leliɗo kanko adino e suddiɓe sohnaɓe Seydil Hadji Ali radiyallahu ta'ala anhu ko tanirawo ceerno men ɗum noon addi en ɗo ɓeɗo ko ɓe o adori rokkude lawol Cheikhana Ahmada Tijani caggal nde o immi Ndiaye Kounda ko nden moƴƴere de ceerno yiɗani en hay ɗum ɗo ko golle ceerno ɗum ɗo ko jeeren hurlaɗo ko golle makko ko yamirore makko ko enen gollira ɗum wadde so eɗen garaga
ko en dañɓe en potani dillinde ɓerɗe maɓɓe eɓe belti noon eɓe jiɗani en kala hunde kono ganden ɗo enen keɓa ɗo kala hunde ɗum noon guetoɗen wadde almudagal ngal gandiraɗen ngal so ceerno fayi ɗo joni e hoodde kala mo wona journaliste mo ganduɗa ko téléphone mum tan jogui tinnoɗen keeɗen ga caggal ceerno ga ɓaawo ceerno gaccen distance woni haqqe gaccen yolde taw en lorani tinnoɗen to wona en lor ɗum lorataɓe ko ha enen laaɓane ɗen tinnoɗen hora en gustore almudagal men ceerno wi en gandu kadi ɗo ceerno Saïd oustaz Saïd baɗɗoto omo jogui anniya mawɗo e nokku he ceerno wi kala gonɗo ɗo yo duwanumo e ɗemgal mum yo Allah rokkumo cellal yo Allah rokkumo yaajede ha o wawa hufande en ndeɗo golle kanko noon e kala joguiɗo anniya waddini yo Allah rokkuɓe yaajede ha ɓe mbawa en hufande ɗum e ɗemgal ceerno weltanima mo ceerno so weltanima oustaz Saïd omo duwano on omo jorti ina jaabe duwaw on ɗo o jorti ina jaabe duwaw enen jorti ko jabanaɗo duwaw ko nokku jabeteɗo duwaw ko waktu jabeteɗo duwaw ɗum noon enen foof yo Allah huntu hajuji e barkeji mabɓe allahumma salli ala sayyidina Muhammad mango wi kiɗone kadi kiiɗo ko Seydil Hadji Ali Thiam tutiri ki jungo muɗum kiiɗo ko gadiki e mangoje e oɗo diwan kiiɗo awdi mum woni Madina Seydil Hadji Ali woni Guiro Yero Bocar woni haa to dental ngal woni fof allahumma salli ala rasulillahi sallllahu alayhi wa sallam soko ko nguɗɗiɗi o nani beltima no fewi cen beltima no fewi e jaafoɗen kadi waɗe seeɗa ɗemgal Englere jomi etoɗon seeɗa. Brothers and sisters in Islam, we are here in this holy place Pajama. As we know, here is a place of a great leader of Islam, as we know, is Sayyid Al-Haji Ali Thiam. Okay, how to call it? Siraj said he is very happy and glad to Imam Saeed Jaw, who has bring here his well project to help us get the water, as we know. Allah said in Holy Quran, وَجَعَلْنَا مِنَ الْمَاءِ كُلَّ شَيْءٍ حَيٍّ. This is a place where how to call it, we can benefit and get everything we how to call it, hope to get in this world. So Cherno is praying for him and for his cooperators, the people who are cooperating with him, to fulfill this work. Bismillah. Ken Saïd on wonno ko janginowo. Ceerno Saïd nde wonno ko janginowo. Jogi almuɓe ha heewi. He is a teacher and he is a imam. So ha almuɓe makko ɓe mbiya ko waɗa hada o. What we are doing here is just to those people, his students and his people over there to know in each place he has met his works, for them to know it over there, and for them to know that those those money or everything they give to him, where he has put it. That's why we are talking in English language. Otherwise, we can just get in French language or Portuguese or Creole. But we are making in English for them over there. Assalamu alaikum. O wi en duwanima ɓe kamɓe fof. Enen ne mbaɗen Fatiha laabi nayi salatul Fatiha. Enen ne mbaɗen Fatiha laabi nayi salatul Fatih laabi sappo e ɗiɗi.
Hayyo Ceerno Siraji jiye mo jom nafoore mere. Hayyo Ceerno Siraji jiye mo jom nafoore mere. Seydi Caam hayyo Ceerno Siraji jiye mo jom nafoore mere. Hayyo Ceerno Siraji walla jiye mo jom nafoore mere. Seydi Caam mi mete bay ko weltare biye Caam jom wune saare. Hayyo Ceerno Siraji biye mo jom nafoore mere. Seydi Caam mi mete bay ko weltare biye Caam jom wune saare. Hayyo Ceerno Siraji jiye mo jom nafoore mere. Seydi Caam o daka Gine Bisaw njaada woni weltare kala julɓe. Hayyo Ceerno Siraji walla jiye mo jom nafoore mere. Seydi Caam o daka Gine Bisaw njaada woni weltare kala julɓe. Hayyo Ceerno Siraji jiye mo jom nafoore mere. Seydi Caam malaɓe diine o nanuɗa e yamirore Ceerno ma jaaduɗa. Hayyo Ceerno Siraji Seydi Caam jiye mo jom nafoore mere. Seydi Caam malaɓe diine o nanuɗa e yamirore Ceerno ma jaaduɗa. Hayyo Ceerno Siraji jiye mo jom nafoore. Alaji Musa wi julɓe ɓe e dental ngal fof ganda en ji'i ngal ɗo doygal. Ceerno wi no dakaji ɗi kaɗɗo ɗi pa'ani ɗi kayba to heede faroro. Wona janngo neɗɗo toroyomo ɗo mo okku ɗum daka gaɗiɗo hurumaji gonga ala dakaji ɗi ɗo o daka daranaɓe ko ɗo dakaji ɗi kaaɗi ngoga sengo. Kala gokkoyreɗo daka on sanga no yaa tawaɓe ɓe kolla ɗum goto sengo. ɓe foroyaɓe ko toon ɓe gokkiri ɓe. ɓe pacis kadi ko toon nangoyi. garɗo fof joni ko toon ɓe dokkirta ɗum. taw yimɓe ɓe jaafo kaɓani. sabu en ji'i ɗo ko rawdaji gonɗo ɗa ko galle makko kanko Seydi El Hadji Ali Thiam radiallahu taala anhu wonɗon. e ɗum ko yamirore ceerno ko ni ceerno yamiri wona e teddugal lamɗo o ɓayma kanko lamɗo o koro makko arani kono bonɗo ceerno Alaji Samba Kande en naɗo e haaɓe pamira noon inchallah ko ɗo dakaji ɗi kaaɗi. Ceerno Abdoulaye kiiɗo woni mangoli ki aadi Mouhamadou Ali haala eyyi ceerno wi no en paam ko kiiɗo woni mangowi ti ceerno men ceerno Ali Thiam haalnanno en tooki. eɗen jetti Allah eɗen jetti noon kadi bandiraɓe seɗɗa ɓe. ceerno wi eɗen jetti Allah eɗen jetti noon kadi bandiraɓe men musidɓe men seɓɓe ɓe. sabu eɓe ndenani en hurum o no feewi gila Seydi El Hadji Ali yaltiɗo duuɓi temedere e sappo e jeego. ɗum ɗo fof ɗinɗo heddi batte ɗe fof hay hunde ala ko iwi hen. batte ɗe fof hay hunde ala ko iwi hen. sabu Allah ko sabu Allah e sabu maɓɓe. maɓɓe noon gonno jaarigiɓe. ko maɓɓe noon gonno jaarigiɓe ɓe. kamɓe e laamu ngu. kamɓe e laamu ngu. ɗo daara ɗo. ɗo daara ɗo. kamɓe ndendi mofti hurum. ko kamɓe ndendi battodi moftani en hurum o. tawi Mam Bella. so tawi en jii Mam Bella ko goto e lamɓe on ko goto e lamɓe mahiɗo huɓere ma arino mahiɗo huɓere ko ha ɗum o wurta
ko haa ɗum ɗo wurta kanko woni sababu o daka ko kanko woni sababu oɗo daka kanko wi kam ko kanko wi ceerno baba galle mi waɗanno ɗo ziyara kanko wi ceerno baba galle Thiam ɗi waɗanno ɗo ziyara fodde duuɓi ɗiɗi joni noon natti waɗede ɗum natti waɗede ɓay Allah addi on ko on e zurriya Seydil Hadji Ali jeeɗo ɓay noon Allah addi on ko e zurriya Seydil Hadji Ali radiallahu taala anhu jeeɗo ɓe mahi ɗon huɓere mino mahi ɗon huɓere warano ɗum majju gurtinane en nokku o hay sonno ko hitande wotere mi yi'a ɗum ɗo ziyara o no waɗa min taw ɓernam ɓuuɓi o wi kanko Mambela o wi ceerno somi yii ɗum min taw ɓerdam ɓuuɓi kisa noon kanko Mambela o ari ɓe mbaɗi ziyara o kisa Allah jeytimo kanko mawɗo o ngol laawol gotol ngol o ñaaginoo ngol laawol gorol ngal o ñaaginoo kanko Mambela ngol ko ngol laawol de kisa o Allah rokkoyimo ko ngol laawol de kisa Allah rokkoyimo Allah addinoon miñiraawo makko Alhaji Souleymani dari kañumne ko jom ɓernde jiɗɗo usra o jiɗɗo zurriya o jiɗɗo famille Seydil Hadji Ali Thiam on wiimo o nokku menen ko o faaro amen ko o waso amen sabu ko ɗo jinnaaɓe amen ɓe jangi ko enen piiw ballondirta denen ɗum ko enen piiw ballondirta denen ɗum haadi koto an fuɗirima ziyara o haadiran koro an fuɗirima ziyara o ɓaydi koro an fuɗirima ziyara o mi haaldat e Moussa Diawo en e miñiraɓe amɓe min jaha ha Madina min toro ceerno yandi yo ɗo waɗe daka min toro ceerno yandi no ɗo waɗe daka ayi kisa ɓe mbaɗi noon o wi kisa ɓe mbaɗi noon kanko Alhaji Souleymani en kisa Allah waɗi ceerno ari ɗo kañum jaati udiri daka o kisa Allah waɗi ceerno ari ɗo ko kañum jaati kisa udiri daka o e ballal Allah ko en nden ka maɓɓe kamɓe fof e ballal Allah en nden ka maɓɓe kamɓe fof musidɓe seɓɓe ɓe ha e lamɓe ɓe sowona ɗum duuɓi temedere he sownano ɗum kay duuɓi temedere suudu ndu ko suudu ɓakke wonno suudu ndu ko suudu ɓakke loope wonno ɗum aɗani kam ko nden ka waɗi ɗum ko nden ka waɗi ɗum Allah yoɓɓe moƴƴere yo Allah yoɓɓe moƴƴere ɗo kadi ko mangoye ki no mbiruɗen ni ɗo kadi ko mangoye ki wonɗo no mbiruɗen ni kala ko jiiɗa mangoje tan Madina Alhaji Giroyero ha yetti Misra en kala ko jiiɗa mangoje Madina Alhaji en Giroyero en Misra en nde wonno Seydil Hadji Ali kanko ko liggotoɗo nde wonno Seydil Hadji Ali kanko ko liggotoɗo kala ɗo o wonno o waɗat batte sa ari ɗon tan ayyat ɗon batte ndema ɗum waɗi ɗeɗo gure fof o waɗi hen worsaji mangoje ɗum waɗi ɗeɗo gure fof o waɗi hen worsaji mangoje ko ngol ɗo puɗol noon naɓanogol toon ko ɗo no ittanno mangoje o awoya ndekene kiilo mangoyi koki barkinorteki mangoje ɗo ha Madina Alhaji Salimi mangoje ko wonɗo Salimi mangoje ko wonɗo o suɓima ɗo wotere tan mangore worere tan won ko wonɗo yo Allah wallu noon en jarama Fatiha salatul Fatih subhana rabbika rabbil izzati amin kadi nokku o ujunaji nayi piyama ko fewni nokku Alhaji Moussa wi teddungal dental ngal joni ujunaji nayi fuɗɗama waɗede juuɗe mabɓe pour nokku o ko fuɗɗe fewnirede ɗum fuɗɗorama taw teddungal dental ngal Seydi Thiam o daka Guinée Bissau njaɗa woni weltare kala Muhammadu Sirajo mo barke mum saroye e leyde mo golle mum jaali e nokkure yiɗɓe mum jaɓi Allah njoke Ahmada